heɗiyankoɓe Ayaw Pindi TV mo kala salminago needi e salminago teddugal on jettama on jarnama on jetto joguiɗo fuɗɗima laaɗo haaɗi en garta yewta men heeride édition spécial yalde toka men Abou Gaye jogui caméra ko Djiby Dieng montata ko Ali Fall toka ko adi foof aɗa yallah aɗa yafaɗa acca hakke en mbi yeeɓiyankoɓe eɓe jalloɓe jaafoɓe acca haqqe yo Allah waɗen yo Allah ɓe yaafaɓe guila julde nde yawti ɓe jiyani hen ko sababu julde o way noon en jettiɓe jetto juuɗo fuɗɗi molaɗo haaɗi aadiyankagal mabɓe neɗɗagal mabɓe pinal mabɓe nunɗal mabɓe karasagal mabɓe e fiɓadeɓe en jettiɓe en jarnimamaɓe to assalamu aleykum. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tokare mi salmitimama kadi en mbi amin e duwuji ɗi eɗen jarlodira e koye men eɗen jafodira e koye meɗen eɗen duwodira kadi e koye meɗen. Allah rokki en rawane en duwinoma en tawama hikka yo Allah waɗanen kadi mbawen tawede kadi oɗo saaha mo wuuri taweɗen ɓeydi en ustaki e diine meɗen e yafnade kadi bandiraɓe yeɓoɓe heɗotoɓe ɓe e kadi e wideɓe kamɓene kadi eɓe jarlo en eɓe jaafo en hakkude kaalowo e keɗotoɗo hakkude jeeɓeteɗo e jeeɓowo ɗum ɗon foof eɗen jafnoɓe hen sababu nde wasata saaha foof wooda ɗo perguitiɗen walla wooda ko kalɗen ko hawranani ɓe ɗum ɗon foof eɗen mbiyaɓe hen yooɓe jarlo en hen ɓe jaafo en hen e Allah rokka en tawede oɗo saaha mo wuuri ko wawa hikka ko yo Allah rokku en wawde ko ɓuuri ɗum mo wuuri taw kadi ko ɗum ɓuural e meɗen Allah waɗana en sutura waɗa teddugal technicien ji ɗi kamɓe fof guila e caméraman uji monteur uji ɗi guila to radio to ha yetti e banggueji fof galle o kamɓe fof eɗen mbiyaɓe wonde ɓe jarlo eɓe jaafo eɓe ɗacca hakke hakkude wondiɓe hakkude hoddiɓe hakkude yewtidoɓe hakkude disnodiroɓe e kadi e lewlal communication kadi wideɓe kadi kamɓene kadi eɓe jarlo eɓe jaafa eɓe ɗacca hakke e mbiya kadi yo Allah rokken tawde o saaha mo wuuri togata. A jarama banggue koddigal ko ɗo natirten koddigal natirten ko sunu mo joguiɗen ko waɗi toon to diwan Médina Gounass ko ala ko haalotako woodi kono haaldotako eɗo haalotako eɓe kaldotako ko hunde musde kala ko koddigal yani e leñol yani e renduɓe diine renduɓe galle diine renduɓe fandare ndendi ɗemgal ndendi foof noon eɗen ñaago Allahu lamɗo baɗo ko welano wela eno welira o yo Allahu lamɗo ñifanen ɗum ñippa hen ndiyam taw ko ndiyam ɓuuɓɗam kadi wasa wattude nde wonno ko ɓeskuji kodduɗi ko bandiraɓe wondunoɓe ko bandiraɓe yadannoɓe bandiraɓe yodnaɓe enɗam woni hen diine woni hen leñol woni hen ɗemgal woni hen kala kono joola hen yo won jaam so wona jaam ene adda caɗele no fewi yiide image uji ɗi ni kelgol ngol oto ceerno o e goɗɗum ko heela ko e galleji kelaɗi ko bonna ko foof sa ƴeewi ɓernde ma huɓɓat hen ko ɓoyi kadi hulɓinade foof ko en goni guinol golle jaydiyankoɓe e nder ndiɗo leydi e caggal leydi ndi kala mo jiiɗa haaldana woori haaldana worani jinnoɗo dañde aybinde naata hen ɓe mbawa sendude ɓe jeeya ko undu ɓe jeeya ko Fuuta ɓe jeeya ko Fuladu ɓe jeeya ko Gaabu gueɗɗene ɓeɗo jiiɓade ko ɓoyi muusi hen kadi ko ɓoyi muusi hen ko commentaire uji ɗi ƴettoje gonɗe hen ɗe haalaji cewɗi gonɗi hen ɗi yo bandiraɓe jaafo ɓe tinno saabi Allah ɓe ƴeewa banggueji ɗiɗi foof halifaɓe wonɓe toon ɓe dokka ɗumen teddugal ɓe koymo ɗumen ɓe usta doole e fitinaji ɗi yo Allahu lamɗo waɗanen ɗum toka sababude hande eɗen mbawi wiide hanki wonko kewanno e aduna he réseaux sociaux ji ɗi godani ala ko yiyete hen wonko haalano yeehi kono hande kala ko waɗa nana mofta nana joƴƴina kala ko neɗɗo waɗi hen bonande janggo ma arta yeeso muɗum faggano ɓesgu mum ko na addan ɗum caɗele janggo kañum ma yaaha woppa caɗele no gooti yo Allah hokku hen ɓerɗe diine e ɓerɗe nanodiral e pamodiral kala ko wiyete ko iblis Allah ittuɓe ɓerɗe meɗen nde toga ko yafnade bandiraɓe kaɗo haala sono muusi ɓe gaccat hen haqqi ɓe gacca hakke saabu caɗele ɗe godade to banggue diine men hande e nder Afrique e leydi ndi e laawol ngol ndewɗen ngol e wonde ɗemgal men ngal e caɗele dañƴene sous région o e fecce o dañƴen o ñaagoɗen Allah ko yo Allah addu pamodiral Allah adda nanodiral Allah adda jokkerɗam nde Allah ittanen ɗum wasa wattude ha cay Allah no wawi yo waɗanen ɗum tokara jaafoɗam. A jarama tokara no mbiruɗa ni tan ko waɗi to Madina Gounass to ala men muɗum hawrani ala men muɗum weeli ala men muɗum feewi alane kadi biyo wonde ene yooɗi
ko hunde nde fotani wonde ko fotani wonde ko noon so tawi ari e nder rendo yo jaggire wonde ko ari ko fotani wonde tan yimɓe kaaɗa ɗon ko heddi kone ko wawi hen wonde fof kam ko enɗam woni ɗon ko enɗam to banggue ɗemgal ko enɗam tawi koto banggue diine l'islam o ko enɗam tawi koto banggue tijani o kamɓe fof koɓe gotum kamɓe fof koɓe sernaɓe koɓe halifaɓe ko rendoji ɓe jogui toon heddi noon ko gueɗel hay sino tawi ceerno Amadou Tidiane Ba hande o to banggue manggu ko kanko Allah rokki ko kanko Allah rokki manggu ngu kanko oya ceerno Ngabunko one ko gonga ko halifa diine kono noonne kadi o anda kadi ceerno Amadou Tidiane kadi ko mawɗo e dow makko o toon banggue kam wonko daɗimo hen haysino ko seeɗa haysino ko hitande wootere kono noon ko heddi ko ɓuuri hamnade hen koko mbiɗa ko commentaire uji ɗi saabu so tawi en keɗima en tugnima e haaluluji mabɓe kamɓe wonande ceerno Amadou Tidiane nde ɗum waɗi nde en keɗima konngol ceerno Siraji An nde yalti haali wi wonde ko ceerno wi ko sukaɓeɓe almuɓeɓe ndecce hay goto hoto bonnu hay goto hoto hel hay goto hoto haaɓe so tawi aɗa wadde aɗa ɗamini ko an jogui gonga sa renaki wonno aɗa waɗira gonga ma yoolor tawde noon aɗa ɗamini ko an jogui gonga wadde noon hoto yool gonga maɗa oya ceernajo Ngabunko one kañumne en nani kañumne kadi erago ngo yimɓe muɗum mbaɗi nodde jaam ceerno wi wonde ko yimɓe noddu jaam tawde noon ɓe kamɓe sernaɓe fof en nani wiya wonde ko yoɓe noddu jaam keddotoɗen koye konngol yoɓe noddu jaam ko heddi kone walla notoɗen e konngol ngol ɓe noddi ko jaam ɓe noddi ko heddi kone ko commentaire uji ɗi wonɗin haaluji kala nde jiiɗa haala koɓe mbima ko lamɗo bonata ko batulo muɗum woni bonowo saabu haaluluji ɗi fof wonɓe ganduɗa hooremaɗe kaali ko potani ɗum haalde kadi wona haaluluji muɗumen wona konnguli ɗi gandanɗa hooremaɗe neɗɗo so tawi heeɗima ɗum ene weltanoɓe ɗum so tawi a woni responsable a woni kilifa so tawi woni mawɗo ma wonko haali an so tawi a ari tugno e haala ka mawɗo maɗa ka haali ka ɓeydoɗa sarde ka ɗon haala saabu ko ɗum tan woni moƴƴere ko heddi ko noon ko wiide tan erade bandiraɓe kala goto hen foof e commentaire mo waɗata yo andu no waɗiri commentaire audio baɗi heddi audio ɗi jomumen waɗoɓe audio ɓe yooɓe dartin audio ɗi ɓeɗon ɓe ganduɗa hono kañumen ƴettata tan audio ene transféré ɗum e diŋire de hay ɓeɗon yooɓe arrête audio ɗi ɓe transférata ɗi saabu min tuggude nden fewde ñallaga hande mi yiiɗa nande audio gummoriɗo o toon banggue so wona ko noddunomi hen ɓe noddumi ɓene ko yimɓe ɓe ganduɗa hono man mbaɗa ɗamini ɓeɗo koye sernaɓe ɓe gondi ko kañumenne kadi ene jeeya e ɓurɓe ɓattade ɗumen ko kalanno kam hen ko min koye kaɗon haala keddima ha ñallugue hande gue mi wattani hen commentaire goɗɗo kala audio garɗo ene waɗa hen commentaire mi waɗa ɗum supprimé saabu andimi wonde so tawi wonko aɗa heeɗo tan sa rena ko keɗotoɗa ko ma won hen ko naworma tawa ni toɗɗakema tawa kadi fotani nawordema tawa an won darde nde ponnoɗa darade hen heddi ko wiide wonde kamɓe waɗoɓe audio ji ɓe yooɓe arrête audio ji ɗiɓe mbaɗata ɗi audio ji transféré teɗi yooɓe tinnor saabu Allah ɓe dartina ɗiɗon audio ji vidéo ji ɗiɓe transféré ɗi yooɓe tinnor saabu Allah ɓe dartina ɗiɗon vidéo ji saabu ko huɓɓude fitina ko ɓeydade addude caɗele ko ɓeydade addude jibru e hakkude rendo e hakkude yimɓe saabu kamɓe ɗo ɓe gondi ɗo kamɓe fof gondi e Madina Gounass o kamɓe fof gondi e nder diine l'islam o kamɓe fof gondi ndendi fofof wadde noon kamɓe ɓeɗon wulloɓe ɓe luukaɓe hay goto e mabɓe fotani jabde wonde bees bonande woni bees bonande ko yimɓe so tawi mbaddi poɗɗen ko noddude hen maslaha nodden hen jaam eɗen jetta noon hono ministre de la justice walla ministre de l' intérieur yehino ha toon nde yeehi ha toon nde yindira mabɓe kamɓe halifaɓe ɗiɗo ɓe foof ñaaguiɓe nde o arti ɗo nde o yeehi o yaɓɓi koyɗe makko o yeehi ha ceerno Madani o ñaagui ɗum wonde ceerno Madani yo dog hen koyɗe jaam e ɗum ɗon ne kadi ceerno jaɓanima ɗum ceerno kadi ene woni e ɗeɗon koyɗe so Allahu lamɗo o jaaɓi mawo yaaton e yindirde mabɓe e kamɓe halifaɓe fof mawo yaaton e yindirde oya ko halifa makko ko jinnaɗo makko woni ceerno Amadou Tidiane Ba kadi mawo yaato oya kañumne kadi ko halifa no makko ni kono noon ne kadi hay sino tawi o heccani ɗum kam so tawi woodi heccuɗemo ko seeɗa wona kono kamɓe ɗiɗo foof mawo yaadu e mabɓe sababude goto e mabɓe foof won dental ngal ardi ngal wona dental woɗɓe ko dental julɓe ko dental wiyoɓe mbimi e mbimami wadde noon enen so tawi eɗen kaala mbas tugnotoɗen tan ko kala ko gandanɗen koye meɗen ene wawa addude jaam e hakkude mabɓe ene wawa addude jaam e nder rendo meɗen saabu toon so tawi fitina waɗi toon fitina o worata Abou Gaye worata Abou Diop so tawi haaluji bonɗi kalama toon haaluji bonɗi ɗi gorata Abou Gaye gorata Abou Diop wadde noon kamɓe haaloɓe kamɓe transféroɓe vidéo ji audio ji photo ji kamɓe foof eɗen ñagoriɓe saabu Allah e nelaɗo muɗum yooɓe tinno yooɓe arrête ɗum ɗon tokare min ko ɗum tan woni hen konngulam kadi mi ɓeyda hen
heewɓe dañɓe heen caɗeele ɗe ko vidéo ɗi hokki ɗumen heen ñukkintoɓe ndewinta heen laamu e winta heen heɗoto won haalaluuji haali haala mbarka fayda no feewi en jetti Habib Sy mo Diatar docteur Habib Sy mo Diatar wondude Alassane Ba ko ɗum waɗi ko no mbiɗa ni ko jokkere en ɗam ɓe gone yaade ceerno Habibou jokkere en ɗam o yii yimɓe oya baŋnge oya yimɓe oga baŋnge ko haalde haala moƴƴa ngam ɗum wawa deeje o yii kadi haalde ceerno Madani kanko e makko kanko ceerno Habibou Sy mo Diatar joom Dawul Iman eɗen jettamo no feewi e nder darde yiiɗade yo ɗum ñif yiiɗade ko ɗum leñol ko ɗum dinde ko ɗum dental fuladu woni Fuuta woni fuladu en ceertata ko enen ndendi jiidi gonden saabi Allah e teddungal konoɗen nemoɗen mbasen habde doole meɗen usto on jaama toka so tawi ɗum yawti hande kam heewata e mbino maɗen mbaɗa jokkol ko fati gurdama bandaɓe beltima no feewi ɓe kaldi kono kalɗa ɗo ndewɗa ɗo nde aɓe ciftanami sa fof wiide Abougay waɗino naggam ayno hayte lelo communication donc ma en gartu hen sallah lamɗo jaaɓi hande kam haade koye keɓogal wona en ñaguima ceerno Madani yo Allah hokkumo wune o en ñaguima ceerno Madani yo Allah hokkumo wune o en ñaguima kadi kala jahowo toon khalifa diine so tawi dañi ko moƴƴere yiilo toon yiilo moƴƴere kadi ko moƴƴere yiilte soɓe nayi yettade galleji ɗiɗi fof ala ko bonnata beele jaam one wawa dañede ko enɗam koko jiida koko wonda koko hodda en ñaguima kadi laamu ngu segga ɗum ƴeewa en mbaɗen gandi laamu nani hen kala kadi ko ganduɗa wonko waɗa hen ko ooñi yo once fawe e laawol so laawol faama tan e ndewe laawol en calani en tampata noon to sawi ɗum yawti hanki no wayno conseil économique social et environnemental no wayno hestitini suudu muɗum nduɗo suudu ene hewno caɗele no feewi kala lamɗo garɗo wiya ko wayno sénat conseil économique social conseil collectivité territorial dialogue social fof ko cuuɗi mbaɗira tan ko nannude politicien ji ɗe ñaama kalis so ala ko liggoto kono nduɗo suudu conseil économique social et environnemental ndu teskama kono suudu mawdu e nder cuuɗi ɗi ha ko ɗum waɗi nde président Macky Sall yahata nde wonɓe suɓino nomi hen eɗen jetta eɗen ɗowno Hammat Sammody Diagne Bouɗi Koaka kanko lomti Ismaïla Sow to banggue pelle aynaɓe o fiilama o hanki kanko Hammat Sammody Diagne Bouɗi Koaka yimɓe hewɓe mbiyano ɗum ala nafoore nde Macky Sall waɗi ɗum nde yimɓe hewɓe mbi joomay ma ittu ɗum salo ɗum waɗa kono elle sakkil mum kanko o jabti o sinni kanko président Diomaye Faye ɗen jettamo kadi suudu joɗima hanki yiyandema suudu wiyoɓe ndu ala nafoore ko ñamirde kalis tan e wiyoɓe ndu heewi nafoore ko mbawɗa famnude bandiraɓe mayo aɗa andi tokara wonko aɗa yiya neɗɗo wonko ene haale hen ko adi foof kam ko wiide wonde kamɓe wonɓe to suudu ndu hesɗitinandu ndu yoɓe jogoro jaam yo Allah hoybinanɓe dongal ngal ko woni hen fandare mabɓe ko yakora e mabɓe ko woni gollal mabɓe ko Allah rokkaɓe sembe e cellal e hakkillaji wawde hubnude ɗum ɗon ɗum ko duwaw mo kuccinten e mabɓe ko heddi ko noon wiide wonde ene waɗi nafoore walla ala nafoore won neɗɗo ko gandanɗa hono waɗa kadi wiya ala nafoore tan tawata ko a heedani hen eyyi wonko aɗa wiya kadi ene waɗi nafoore tan tawata ko aɗa heedi hen kono noon so tawi woni ko enen eɗen kaala to banggue jiyanɗe meɗen min de mi yiyani wonde suudu ndu ala nafoore mi yiyani ɗum mi yiyani suudu ndu ko ndu ñamirdu kalis tan saabu wonɓe toon ɓe kala no ɗum wawi siforade eɗen gandi kam wonɓe toon ɓe ko gollotoɓe te ko lewru so maayi ko yoɓeteɓe so tawi ɓe gonani hon ɓe gollotako so lewru maayi ɓe joɓetake mete noon waɗede ɓe toon eɓe gollo lewru ne maayi eɓe jooɓe e wasde ɓe waɗede toon so lewru maayi ɓe joɓetake ɓe gollotako mete ustude chômage nan ɗon walla ko ɓeydude chômage woni ɗon min so tawi mbaɗa ƴeewa e banggue hakkillam mbiyanmi ko ustude chômage woni ɗon saabu kamɓe maɓe liggo wonɓe toon ɓe ko heddi ko woni darde suudu ndu ko ɗum ɗon ko yimɓeɓe poti ƴewde ɗum ɗon ganda suudu ndu holko woni darde muɗum holko woni fandare muɗum saabu koɓe capanɗe jeetati membre e nder capanɗe jeetati membre ɓeɗon so tawi en ƴeewi ko conseiller ji maire uji eko nandi hen ko kañumen goni fottitoɓe toon e disnodiri e batuji ɗiɓe mbaɗata e wadde ɓetoji mabɓe to banggue darɗe leydi ndi no foti yarude eno foti lelorade kala hitande jomumen mbaɗa cimtol muɗumen ko ni jiiri leydi ndi ko ɗum ɗo golla ko ɗum ɗo heddi ko ɗum ɗo foti gollede ɗum ɗo foti ɗumni kala ɗo jibru waɗi jomumen daro doga hen maslaha doga hen koyɗe jaam heddi noon ko yimɓeɓe wonko ene kaala e ɗiɗo dumunnaji walla tuggude hanki fawde ñallangal hande ko wiide wonde caɗele bannoɗe ɗe walla musibbaji bannoɗi ɗi suudu ndu haalani hen hay goto nanani ɓe ɗumni hay goto kala kalnoɗo hen haalnoɓeɓe holko dañi hen haalnoɓe hen winoɓe wonde ɗum ɗo yo harte ɗum ɗo yo haɗɗo ɗum ɗo fotani wonde ɓen holko dañi hen so wona yummiraɓe e babiraɓe ƴettede
jennoraji poɗɗo wiidema wima mo fotani wiidema wima wadde noon min de to banggue hooram suudu ndu min de mbaɗi yi hen nafoore saabu darde nde ɓe daari nde e kadi e darde nde ɓe poti darade hen nde ala ko haalnoon ne kadi wonnoɓe hen ɓe kamɓe goni hen e heddi noon kamɓe ɓe jogui ko mandat mabɓe ko duuɓi joyyi ɗi so tawi timmani ala ko mbawɗa maɓe a wawa ittude ɓe ɗon a wawa wadde hen haydara hay sinno aɗa ittaɓe ne ko ma duttoɗa to suudu sarɗiji to en e toon to suudu sarɗiji to ko toon tan mbawata rewrude gam libdeɓe so tawi a rewrani to suudu sarɗiji a wawa ittudeɓe heddi noon ko rewrude to suudu sarɗiji gam wawde ittudeɓe eɗen gandi kamɓe ɓeɗo jooɗiɓe ɗo henne ɓe woni coalition Diomaye président kamɓe hande o so tawi ɓe jiiɗino ittudeɓe ɓe mbawa ittudeɓe haɗa haɓe wawde ittudeɓe e nder leydi Sénégal so tawi en ƴeewi assemblée nationale ko 150 député gonɗi toon ɗi kamɓe ɓe jogui ko 25 député wadde ɓe ngala majorité so tawi ɓe gaddi toon kuulal ngal yidde fusde suudu ndu ɗum ɗon noon so tawi ɓe ndenaki ɓeto mabɓe adannogo telɓat e ene wawno wonde noon wona ɓeto mabɓe adango ƴewdeɓe kamɓe député ji yaaduɓe mabɓe ɓe jaadani e mabɓe kono noon alay saago ɓe ndentoto woni rentade nde kala ko gandanɗa hoore maɗa ene yaha to suudu sarɗiji ko député ji ko kañumen lawɗinta ko kañumen tabitinta hande o kamɓe ɓeɗo jooɗiɓe eɓe ndento ɗum wadde noon tawde ɓeɗo happu muɗumen mudde mo ponno joɗade o timmi woodi ko suudu ndu hesɗitinede woni jam mabɓe ko yaadude e mabɓe suudu ndu hesɗitine saabu so tawi ɓe mbi wonde eɓe mbaɗa ko lundi ɗum so tawi ɓe ndenaki ɓe dikki ko haare te goto mabɓe fof nana suppini banggue muɗum nano muñana keddiɗo en hay goto anda pelɓodiral mabɓe holde woniri togata a jarama en jetti garde suudu ndu Abdoulaye Daouda Houdy Diallo wondude e kaalido kane e Boubou Diallo en e denndangal gollotoɓe nduɗo suudu tokara yimɓe hewɓe wiyoɓe ɓe kalane politique oɓe dongi famde suudu ndu wona suudu politique suudu ndu ko ɓetirdu ko fate mbaylandi ɓetirdu ko fate faggudu ɓetirdu ko fate jangde ɓetirdu ko fate pinal ko fate e rendo ko fati e diine ko fati e ko fati ɓe gona suudu sarɗiji kono koɓe miijantoɓe koko miijotoɓe toɓɓe gaddeteɗe ko fate tawinde ndema awo gaynaka faggudu e ko nandi hen ɓe miijoɓe dokka jiyande mabɓe saabu nan toon syndicat ji liste nan toon yoltabujaji jangguinoɓe banggue pinalyankoɓe nan toon foof kala ko miijoɗa hen ngo nan toon ndema e awo e gaynaka ɓe miijo haaɓe gayna mawɗo mabɓe ya holla mawɗo leydi ndi mawɗo leydi ndi ƴeewa hen tugno hen walla ko yawtini wooda wadde wiyoɓe yoɓe kalto banggue dawgol ɓe ganda suudu wona suudu dawgol ko on banggue sen gatti joni noon to banggue mo mbiɗa joni o beele ɓe mbawno ɓedde doole mabɓe haade déclaration politique général ina wiyama wat walla waɗoyta ɓe mbawano ɓedde gueɗe joni ƴewde beele ɓe mbawi libde suudu ndu ɓe ganda hol yimɓe ɓe jogui e so tawi janggo wonɓe ɓe ngala holno ɓe codirta suɓaɓe ɓeɓe mbawata hebde janta e mabɓe ɓe jawtina koɓe jiiɗi yawtinde ko wasata ɗo ɓe goni ɗo tawɓe koɓe waɗɓe ɓeto mabɓe e dow sirru heddi noon ko mbiɗa ko suudu ndu tawde woni ndu wona suudu dawrugol wadde dawrugol fotani nannede e mawru heddi noon ko yimɓeɓe ko kañumen nannata dawrugol eɗo dawrugol fotani nadde woni so tawi mi ƴeewi hikka suudu ndu haade Macky Sall yaade wonɓe gandanɗa hoore maɗa o toɗɗinoma ɗumen waɗede ɗumen e suudu ndu saabu fodde muɗumen jeeyede hen saabu en kaali suudu ndu to banggue taaride nani hen to banggue ɓamtare to banggue faggudu to banggue jangde to banggue cellal fannuji ɗi fof to banggue pine nani e nder muɗum kono enen foof en nani oɗo malal talla nde wiya wonde o suɓama toon jeeyede hen o wi wonde ko o tinani o jooɗi koye plateau aɗa andi neɗɗo so tawi a waɗama hunde hay sinno a tinani andu ko kalɗa hen hoto wattidi hanki kanko e Abdoulaye Daouda Diallo rokkodirde ɓe juuɗe e wakkademo lefol teddugal ngalo ɗuminanogol yo wi wonde mi tinani mi jaɓani yo woppu te mbaɗa yenana sinno ko hanki ɗum wonno so wiyama accama o wi wonde ala o salo hono kono noon hande o jaaɓi par ce que o hulno hanki haaluji kaali heeɗi ɗi wonde ɓennata e makko koko yaata joma koko ittataɓe hay sinno wona ɗum ko huldemo tan wiidemo eyi mbaɗa yaadi hen ko huldemo ƴettude kanko hoore makko responsabilité makko ɗum saabi o ɓaggi e wonɓen haalaluji muɗumen gam wasde laɓɓinde kono neɗɗo mais talla kornaji noon hullata reedu ɗo de o huuli ala talla kornaɓe ɗo o huuli talla kornaɓe kulande ɗo o huuli ƴettude responsabilité makko woni o huuli ƴettude responsabilité makko kanko koye jibinande leydi ndi ko ɓiɗɗo leydi ndi koye leydi ndi o jeeya koye leydi ndi o jibina ko hen o jaggi kala ko dañi e ko ronki fof koye nder leydi ndi tawde woni noon ko ɗum o suɓama wondemo ɓiɗɗo leydi so goɗɗo haali hen yo wi wonde kanko ko fodde omo foti jeeyede hen kala ɗo waɗa omo foti wonde ɗon hay so yiiɗa o foti ko jabde o wawa wasde yiddene kadi
o wawa wasde yidde ko ɗum woni wonde responsable ko an ka jibinande leydi so tawi a toɗɗama e won hunde won a ɓurani Abougay Yumma a ɓurani ɗum baba a ɓurani ɗum jibinande a ɓurani ɗum jeeyede kono noon Allah rokkima fartange an a suɓama andu no kalduɗa hen saabu janggo e jaam haaluji ko duttinoji afa min kam feloram e makko tan ko ɗum ɗon huldemo ƴettude responsabilité makko hollude ɓen haaldannoɓe e makko namdotonoɓe mo ɓe wiidemo wonde kanko ko jibinande leydi goto e muɗumen ɗo waɗa ɗo goto e mabɓe ne fonno waɗede ɗon saabu kanko nalankoɓe ne keewi o addiraka ɗon wonde ko tanum talla coronajo o addira ɗon ko wonde mo nalanke o addira ɗon ko dilludemo e dille makko fof koko fati e nalankagal koko fati e pine koko fati e ganni ko ɗum ɗon woni ko addira ɗon tawde noon ko ɗum ɗon woni ko addira ɗon o foti ko hollude kanko ko addira ɗon ko mawo daro hen kala ko wawno wadde hen gueɗel mawo eto wadde ɗum ɗiɗi sembinde miijo ngo kono wona wiide wonde ene seyfita miijo ngo ko heddi ko noon to banggue conseil économique et social et environnemental ko haala hen ko haaluji ene keewi gasata eyyi haaluji ene keewi gasata heddi ko mbiɗa to banggue ɓeto ɓeɗo en mi wima wonde ene gasa tawa less o eɓe goni e ɓedde e less o eɓe goni e yiilade kono noon ɓe cuwa timminde haw koɓe cohli ko alay saago ɓe jawata nadde wasata député ji ɓeɓe goni e haaldude wasata député ji ɓeɓe goni wiide yo gar janta e coalition mabɓe saabu so tawi en ƴeewi kamɓe ko 25 député ɓe jogui hay feccere ko wiyete wonde majorité o ɓe ngala ɗum ɗon noon tawde woni ko 25 député ɓe jogui hande o ene gasa wonde taw ɓe dañoyi hedde 50 député walla ko nandi hen saabu wonɓe gandanɗa hoore maɗa kañumen nan ɗon jiiloto tan koɗo ɓaggi hay sono tawi cuɓama wonde député ji ni so tawi mbiyama yo gar janto walla yo gar nanguirana gayna ma ja nanguirana hay sono tawi beelaka gam jogade wonɗin kulhuli kono noon ko heddi ko to banggue ɓeto ngo min wasdeɓe yawde nde ene moƴƴi e mabɓe saabu so tawi woni tan ɓe ƴewdima ƴewdal gadanal ɓe telɓi so tawi arenaki laamu mabɓe ko ɗo bonirta a jarama toka wona laamu keso ngu wiyannoɓe ɓe cohlani yimɓe woɓɓe ɓe jiiɗi ko ƴiƴam kesam juuɗe ɗe moddani faggudu ɗe moddani e won gueɗe kono elle joni joni o won landaji nana jara less na kalde ina gummo e Benno Bokk Yakaar parti ji goɗɗi ne gatta e mabɓe no jiiruɗa ɗum aɗa andi ka ɗon haala firti ko guilande Bassirou Diomaye Faye huñi junggo muɗum wondi ma jaggu leydi ndi no fotiri eno kuule ɗe e sarɗiji ɗi no jamiriri o rutti o toɗɗi Mary Teuw Niane yo won chef cabinet makko Mary Teuw Niane horo wonno lande goɗɗo e kono yaade mabɓe campagne hay so yaadi e mabɓe ala ko nafata ɓe mbi ko rupture ɓe mbi ko golle kese ɓe mbi ko jaɓɓal kesal ɓe mbi ko yimɓe hesɓe kala ko jibinano mennoɗo wonde e laamuji ɓennuɗi ɗi ɓe potani artirde ɗumen e nder hen tawde kay kamɓe mbi wonde ko yimɓe hesɓe kono won artuɓe mabɓe gila ɓe cuwa lamade non non ko campagne to ga ɓen foof ko hiiɗɓe tan ɓen gona hesɓe eyyi kono noon mbimi ko jaaɓi yaadude e mabɓe hay so jaaɓi yaadude e mabɓe gona hesɓe eyyi kono poti feccade kam hay so jaaɓi yaadude e mabɓe gona hesɓe e laamuji kono jogo gueɗal kam aɗa andi holko woni ɗum togal neɗɗo wawa arde wiya baɗo no Mary Teuw Niane e laamu Ablaye Wade Moustapha Mamba Guirassy e laamu Ablaye Wade yimɓe gandi ɗum Moustapha Mamba Guirassy yimɓe fof ene gandi koye laamu Ablaye Wade yimɓe gandi ɗum hay sinno tawi bamum ko guila e laamu socialiste en wonno a faami de kene kadi kanko Moustapha Mamba Guirassy eɗen gandi nde yeehi ha e yolde hakkude he o yalti e mabɓe o woppiɓe o yeehi lawol makko nde yeehi hankkadi ha kohoyi mabɓe fof nanga ko wayno Sonko en kanko oɗo Diomaye kohoyi ɗi nde nanga nden woni hankkadi nde dingiral mabɓe ngal ɗiɓi yewde seeɗa kanko Moustapha Mamba Guirassy ko nden o artirimo hen ko ɗemgal makko a faami ɗemgal makko artirimo hen kono wona omo arti hen fodde omo jogui fimde e hoolare nde o jogui kanko ɓeeɗo ko omo jaggirana ɗumen yimɓe fof enen gandi so tawi o arti min de to banggue hooram artinimo hen ko gueɗe ɗiɗi artidimo hen ko yiyede artidimo hen ɗaminade so tawi waylo waɗoyi omo jeeya e nder wayloji ɗi ko ɗeɗo gueɗe ɗiɗi woni ɗeɗo gueɗe ɗiɗi woni ko jiyanmomi e nder hen heddi noon ko togara neɗɗo ñamata tuuta ruttito mettito ko ñamno ko ɗum woni ko Moustapha Mamba Guirassy adane so tawno tan o heddinoma hen guila adane no wonɓen no keddori hen ni cali yaltude goni hen ha ko tawi ɗumen hen ko fof tawi ɗumen ko nden teddugal ngal ɓuranno ko nden ɓuranno yodde mete kanko o ɓuuro docteur Babacar Diop mete o ɓuuro Ahmed Aïdara en wona ɓen fof kay mabɓe gonduno o ɓuuro Malick Gakou en o ɓuuri Déthié Fall en ɓen kay ɓuurimo darade par rapport e makko goto muɗumen fof jogui parti muɗum te settini e nder darde muɗum togara e nder coalition mabɓe oɗo Diomaye président hay sinno tawi ɗo yeehi ha wattidiɗo goto hen mabɓe foof yaari hino muɗum wadde yaade e inde landa muɗum kono ittata kamɓe fof ndenduno haare nde
musibbaji baɗɗi ɗo e leydi ndi fof ko kamɓe fof mbaddi ɗiɗon musibbaji kono tuka yaafomi dogoɓe no moolo banggue politique sa limi ɗumen e nder temedere capanɗe jeetata ɓe ko dognoɓe Abdoulaye Wade ngari dognoɓe Abdou Diouf moole Abdoulaye Wade ummi e Abdoulaye Wade ngari jante Macky Sall won hen gonde Macky ha Macky yani wadde ɗum jalani mbaɗo politique cokara aɗa leptiɓe ko ɗemɗe mabɓe kamɓe ɓeeɗo jooɗiɓe ko ɗemɗe mabɓe tan woni ko leptiɓe ɗemɗe mabɓe ala ɓoyɓe ɓe hay goto e muɗumen arani wiide wonde min so tawi mi ari ko rupture mbaɗatmi ko wonno ɗo koko iwata iwito fati gani jomum ma wi wonde ala ko wayloji ɓe mbi wayloji noon waylo noon firtani ittude waylo firtani firtude tan ha laaɓa ceerno kamɓe ko ɗum woni koɓe loowe hakkillaji yimɓeɓe ko dariɗo wi wonde ancien président ji poti ko fellede Diomaye kam ɗo yihi salmodire Abdoulaye Wade ɗo on kam naworta fetel felloyde ɗum saabu wonko sohluno e Abdoulaye Wade ɗo yihi yiyoyde Abdou Diouf ɗo o naworta fetel saabu wonko sohli e Abdou Diouf ɗo tottodiri e Macky Sall jungo damal palais ɗo wona fetel o naworta ɗon a faami wadde noon biyannoɗo noono e kanko ɓe certi ɗon jaɓɓal a faami heddi ko to banggue wayloji ɗi ko gonga ko politique wona ko gonga waylo so tawi ene waɗa hay sinno tawi ko yilirde fedde yilirde nde waylitake tan ko wonno ɗon fof itte ha laaɓa alay saago hay sinno ko ɗiɗo walla tatoma keddo hen heddi ɓe noon mbayle e nder hen ɗum ɗon sinno tawino ko noon tan ɓe mbino walla ɓe deƴƴuno ɓe kalani ene gasa wonde hande o hay goto ala ko ñingrataɓe walla ko feldataɓe walla ko aybinirtaɓe kono noon ko kamɓe kalno e oɗo saaha hande noon so tawi waylo moɓe kalata o eɓe keddiɗo en ɗum mbiyanmi tan wonde ko kamɓe koɓe kalno ko ɗum kam firtima tan gila adane ko heddi ko noon ɓe gari ɓe tawi nde ɓe goni boowal nde koɓe cikkanno e koɓe jakorino nde ɓe gari nder nde ɓe tawi wonde ko gueɗe ɗiɗi lurodirɗe ɗum ko ga hucci ɗum ko ga hucci taw noon ɗum ko ga hucci alay saago ɓe ƴewata kamɓe ko hol hen koɓe ndewata ko gandanɗa hoore maɗa ko ene nafa leydi ndi ko ene nafaɓe kamɓe koye mabɓe ko ene addanaɓe deeƴal e nder leydi ndi woni ƴewde wonko gandanɗa hoore maɗa ay président suɓama jooɗima kono ko heddi koko technicien ji jogui ministre so tawi suɓama jooɗima ko heddi koko technicien ji jogui la même chose ko directeur général ko hono noon yaara saabu kañum tan goto wawa jogodade gande aduna ɗe foof kañum tan goto wawa jogodade kala ko leydi sohli kala hen domaine e cartal foof ngal ƴoɓɓuɗa jomum ene jogui hen yimɓe ɓe ganduɗa hoore mata ko haralleɓe gande muɗumen jaari ko on banggue ɓeɗon noon so tawi a ari alay saago a heddotto e muɗumen a weldata muɗumen a fijjata muɗumen a jaldata muɗumen saabu so tawi moƴƴi kamɓe moƴƴinantuma so tawi boni ko kamɓe bonnantuma a tokara kono tokara min de ha joni mi huttoto caggal seeɗa haalde konngol biskitde kam neɗɗo hutto natta e laamu mum wona hande fuɗɗi mbiɗa jogui ko mbanmi ancé bandaji saaha nde Abdoulaye Wade guila suwa arde ha ari e umminoɓe e PS dogi guiɗi yantude Abdoulaye Wade ko kalno Abdoulaye Wade adan mboɗo jogui wonnoɓe Abdoulaye Wade dogɓe moole Macky ko kalno e wonnoɓe Macky Sall hande fuɗɗiɓe haalde fadude Diomaye ɗon kam min mi fellata politicien so politique ne boni baldi ne heewi buglel baglel mo wonere muɗum ɗon ma en garto hen so tawi Allah lamɗo jaaɓi gayna dawal men cekkital ustugol cogguji prix ji ɗi haalnoma haala luwas fuɗɗino koye temps Abdoulaye Wade on ka yooya ara laamu Macky Sall fuɗɗi seeɗa yahani ɓeɗo gari sa di ñewi tan ko watta ko fate consommation ko hutorte wonko ustata banggue ko ñamete ko no jiruɗa e tokara aɗa andi wonɗo liɓirɗa e toɓɓere nde ɓe gummima gari moloyade kono ɓeɗo ko kañumen gummi molde ɓe ko wuppunoɓe PS payi PDS goppi PDS payi APR ene mbawi woppude APR paya ɓeɗo Pastef jiida e ɓeɗo ɓe gandanɗa hoore maɗa ko winoɓe ɓeyto ala dutti noddi ɗumen ene gadda ɗumen wona gotum gargol ngol ene serti ko heddi ko so tawi en garti e cogguji ɗi laamu tan wawa ustude alay saago laamu so tawi ene usta yadata koye ɓesgu ko kañum wallata laamu min mi haali Macky Sall haade muɗum yaade cogguji ɗi o ustunoɗi prix ji ɗi nde ustade min tuggude nden ha ɗo gonmi ɗo bitik gonɗo leegal amen mi haalin ɗum ko codanmi ɗon kilo sukara ko ha hande ko ɗum tan woni ko codanmi ɗon mburu ko ha hande ɗum tan codan keddimi koye cogguji ɗi Macky ustunoɗi hande o so tawi ɓeɗo gari so tawi mbayli cogguɗi ɗi tan kadi mi heddoro hen wadde kamɓe ɓeɗon wonɓe toon ɓe
commerçant ji ɗi ko kamɓe keddoto e cogguji ɗi kono kadi ko ɓesgu ngu wallataɓe hen ɓesgu ngu foti darade haɓa e mabɓe wallodira e laamu ngu saabu laamu ngu ko waɗata ko wallata ko ɓesgu ngu Bassirou Diomaye Faye hande o so tawi wiyama ene anda kilo mburu no foti mata ko yidde lollinande ɗum han kono yahata ene sodoya mburu ko codanteɗo mbaɗa andi ay ɗo joni aɗa andi ko garanmi ɗo ko mi tawi ala ay ko garanmi joni ay ko garanmi ɗo ko mi tawi ɗo Brioche Doré oɗo double cabinaji ɗiɗi sakuji mburu ene pawdire jetti mbimi wonde mbimi waajo an ɗum ɗo meta fayi ko guure sereraɓe to o wiya ha toon fayi mi yehino wuuro woto mi yehino wuuro woto e nder diwan mo Thiès o emin kewi nde min gari nde yimɓeɓe fof jaɓɓa ha heddi min mo jaadunomi o par ce que ɓe goto fof kala garɗo ene ɓitti looci 5 mburu ene ɓitti looci 10 mburu balɗo balɗo sappo minen nde wonde min ɓittani haydara hay goto ƴewani min ɗum haayimin noon emin jooɗi goto e sukaɓe e galle ɓe emin jefni mbimi onon pourquoi on jaɓɓaki min jaɓɓuma addani haydara eyi heddi to banggue cogguji ɗi no mbimi ni ene moƴƴi ha maayi ussede nde ene moƴƴi kono noonne kadi kala nde jiiɗa oɗo secteur o mema maayi commerçant ji ɗi maayi syndicaliste uji ɗi daro goto fof ene guirbo goɗɗo on kono ene hawranimi e laamu nguɗo no waɗiri woni koolaɗo kuuɓal laamu ngu nde o wi uste ɗe ussama kala hen commerçant gonɗo ɗo yo heddo eko laamu ngu waɗi ko so tawi heddaki hen dikki ko leydi dikki ko laamu ɗum noon mamin ƴañodire mumen wecco haɗo haɗa haaɗi ngol ɗon konngol min ene hawranimi yoɓe keddo eko kuule e sarɗiji leydi ndi ko kaali ko noɓe jiɗiri kamɓe kuule mabɓe to banggue ɓeɓe gollinta ɓe yo respecte kuule ɗe ɓe mbaɗi e nder gollorɗe ɗe henna ko noon kamɓene ɓe poti respectirde laamu ngu kuule ɗe lelni ɗe saabu so tawi ɓe respectani kuule laamu ɗe ɓe so tawi respectani kuule gollodiral hakkude mabɓe ko mabɓe ko yahata bonat joom juɗirɗe mburuji en ɓe mbi koɓe mbaɗi ko ma sa ustoyo ma ɓeydo ma fadda 600 gueɗal keddigal ngal soɗo malaɓe usta ɓeetu manam volume loocol ngol goo ngol natta juurde walla kadiri natta heewde beele ɗum ustama so wayi noon togara so tawi a ƴeewi kamɓe koɓe ɓooy ustude ɗum tan an soɗɗo kilo mburu tan wona mbiyanma baguette o ko 150 gramme sod baguette o pawa ɗum e balay so ƴeewa so tawi ma dañ ɗum a dañata mburu o ko lawir tan ɓe ballitorto ɓe piya hen tan ha ƴuufa dow o ko kobdal tan nder o taw ko hendu meru loowi toon ɗum ɗon yimɓe gandi ɗum beele ɗum yo waɗe contrôle ƴeewe ɗum ene foti waɗede contrôle ƴeewe a faami ɗum ɗon ene foti yurni hen par ce que koɓe mbiyata 150 gramme ko foti ko yurni hen est ce que kamɓe eɓe timmina ɗum walla ɓe timminta ɗum contrôle prix ne foti darade kamɓe koɓe woppitaɓe tan e koye mabɓe ko weliɓe ɓe mbaɗa e farine o ko weliɓe ɓe mbaɗa e mburu kono beele ɗoɓe comoyto ɗo soodoɓe tawi wona dasaɓe woni grossisten ɓe beele ɓen ustanama taxe uji ɗi gussama dépôt ji ɗi gussama gaddugol kon nayi ɗum beele ustama so tawi ɗum ustaka ko ummoto caggal leydi ko beele watta caɗele togara ay leydi ndi ussede ɗo ummotoɗo so tawi ustama jomumen ɓuurani yidde yo usta saabu koɓe dañanno hen ko ɓuuri hewde ay ɗo joni ko usta ko usta tan ko kamɓe gartam mabɓe e nder hen gartam ɗam yo ussu kono wona eɓe kaɗa gartam ɗam so tawi jomum dañatno hen ko buuɗi nogas a wiyama dañcu hen 15 caggal somuya maɗa aɗa andi an kam a bonnanaka kono noon so tawi a wi ala tan ko nogas o maɗa yeru tan mo dokkami so tawi en ƴeewi e événement ji ɗi so tawi mbaɗi to banggue transport o en jii transport o no wawi hulɓinade e musde hamnade ko toon pam jagganam ɗon ɗon cakkitorɗen heddi ko mintaji seeɗa ɗon cakkitorɗen mabɓe koye transport o paami ko waɗi to Beau Marché ngo gartanmi seeɗa ko sifsifa goɗɗo hono ko kalɗa joni ko to banggue ɗiɗon cogguji nde président Macky Sall usti cogguji ɗi ha takka e bitikaji nde o dañino ujunere neɗɗo suka keɓlaɗo ene yaaha ene yurno cogguji ɗi kono wattinani beele cikkuɗa ɓeɗo ne gaddi ujunere neɗɗo jaahono yiilo e bitikaji he yahoɓe est ce que hen saha mbattake buuña e joom bitik dokka ɗum hunde wasa waddema déclaré bo yahoɓe wone mabɓe ɓe jaharani hay gagani ene jaaha ene dokkoye hunde to ɓuuri fodde ujunere neɗɗo ɓe so tawi a ƴeewi ko yahata hen e terrain koɓe timmata yimɓe 100 heddiɓe fof ko leliɓe galleji muɗumen jomum so fini han tourné bitik damata galle muɗum arta jooɗo hol contrôle o mum so lewru ma yooɓe so lewru ma yooɓe hol contrôle o mum ɗon no foti ƴeewe
ala contrôle o gila chef uji équipe aji ɗi e koye muɗumen kañumen puɗɗo par ce que équipe aji e koye muɗumen ko kamɓe jahata e bitikaji ko kamɓe nula hay bitikaji so tawi ɓe ngari ɓe jettima joom bitik itti temenayi itti ujunere tottiɓe ɓe jokkata ɓe hamar kandiji mabɓe ɓe jah jomumen jokkata hamar kandiji muɗumen jah donc to banggue ɗum o ko population wona ɓeɗon ay ujunere ƴettaɓe ɓe potani ƴettede foti ƴettede ko population sodoyoɓe e koye muɗumen direct ɓe ko ɓen poti darade bitik goto e leegal kina tolno e yimɓe temedde joyo ene cooda e bitik o yimɓe temedde joyo ɓeɗon ko kamɓe poti jogade fimde mabɓe e cogguji ustaɗi ɗi ɓe mbiya joom bitik gonɗo ɗon alay saago ko ɗum ɗo tan jeeyata so tawi a yeeyani uddu bitik ma e leegal ngal ko ɗum foti wonde ko yimɓeɓe poti darade fuur gonɗo e leegal o so tawi wiyama yo ustu o salima temedde joyo finoɓe subaka goto fof ene sooda looci joyi looci jeegom a famidi mburu ɓen poti darade e damal fuur o mbiya joom fuur o loocol ko capanɗe tati yeeyete ko ɗum tan jeeyata so tawi a yeeyani ɗumin udda fuur maɗa holto woytoto o ala a jarama haɗa ɗum wonde ko jaaɓe sisiɓe jayɓe jenguemɓe ñamlotoɓe ɓe e hokkateɓe ɓe jiiɗa kan haala kono noon ko yoɓe oɓe de wande jaaɓe sisiɓe jayɓe jenguemɓe nan toon hay goto suusa haalde deƴat toka cakkitoɗen koko waɗi e julde koaka nde ɗo jagoɗo joguiɗo ko fate jonggo El Malick Ndiaye won golle ɗe waɗi to Boomar Seeto caggal nde yimɓeɓe hikka tampi yimɓeɓe hikka kaaɓi yimɓeɓe jiiɗi yaade ngala auto ji cogguji ɗi ɓeyda pasuɗi cowa laabi tati laabi nayyi laabi joyi laabi jeegom o jippi oyo haalde e mabɓe woodi ɓe o tawi ndewi lawol woodi ɓe o tawi ndewani lawol o wi ɗo en nanggam o tan mbaylani mami arta mon ɗo o yeehi ɓe ɓeydude pasuji ɗi ndew ande o addi koye bis uji Dakar Dem Dikk o addi ko militaire en ujunere e temedde yimɓe wonno ɗo foof jeeyi jettoyi e jaam jeehe autoji moƴƴite ko jooɓi ko hewani no jiiruɗa ɗum tokara min jiirum ɗum ko ɗum miijo moƴƴo no fewi kadi ko ɗum gollal bangal fayida fotani haadde ɗon tan Dem Dikk e hoore muɗum foti ko jippinde bisuji ha heewa sara ɗumen e nder leydi ndi kala no didorno no oɗo Diop gonnoɗo directeur général Moussa Diop gonnoɗo directeur kanko fuɗɗi ɗum e région ngaji ɗi ha hande o yimɓeɓe ɓe nimsani e ngal ɗon jaɓɓal kanko maître Moussa Diop ko wanno hen ko yimɓeɓe ene beltanimo e nder hen ko heddi ko ko heddi ko na waɗi ko gandanɗa hoore maɗa transport o koye muɗum min de min jahata nde min gara min kalda e chauffeur hamin gayni nde min gari hamin jetti wi min wonde minicar wonno ko ujunere ujunnaji ɗiɗi e temedde nayyi nde min gari min jetti tan o wi min wonde ko ujunnaje tati e temedde jeeɗiɗi Allah o wiyete wallahi ujunere temedde ɓeydi hen ɓuuri kay ko wonno ujunnaji ɗiɗi e temedde nayyi famidi nde min gari nde wonno ni ko ujunnaji ɗiɗi minicar o ha walalde ujunnaji ɗiɗi nde min gari nde e hedde julde balɗe tati o wi min wonde ko biye o ɓeydima ha ujunnaje tati e temedde nayyi double muɗum ko neɗɗo yooɓi par ce que holkoɓe dallinorto ma wonde ko so tawi min jeehi min ngala client eɓe artoɓe oto artat ko vite min jahan komi jahowo mi artani e maɗa pourquoi mbaɗa yoɓanma retour mais won wonɓe tan ni ko toon liggoto ko jultoɓe ga e Dakar e goɗɗe ɗe bo mbimi hay so wona ɗum pourquoi mbaɗa yoɓanma retour min de ɗum tiisi mbimi wonde min kalduɗen ko nde garanmi nde mbiɗa kam ko ujunnaje ɗiɗi e temedde nayyi ujunnaje ɗiɗi e temedde nayyi neldumami mi ɓeydantama hen mbuuɗu ɓuuri famɗude mi ɓeyda hen te ka nawowomi te a ruttata kam kaalisam par ce que a jaggata kam kaɗa kam yaade banggue goɗɗo mi yoɓma hami gayna garen ha ɗo mbiya kam wonde ko mami ɓeyda ɗum ɗo mi ɓeydani mbuuɗu mi ɓeydani hen ɓe hen jomum ara jogui ko sakkos tan ɓe mbima sakkosel nguel haysono ko portable ma joɓana ɗum temedere walla temedde ɗiɗi darimi mbimi wonde neɗɗo on mbawa finde subaka goto triplon billet o walla kam doublon ɗum duttoɗon mbiyon wonde jomum haysono ko téléphone portable jogui ko ma yoɓa holto fawi bagage o kay coggu muɗum yaltata koye billet o hankkadi billet mum jomni ɗon yimɓe o heddi noon kadi ko yimɓeɓe kala ko ena waɗa tawi koto banggue cogguji to banggue ɓeyde min jimi ko yimɓeɓe woni ko yimɓeɓe woni yimɓeɓe ɓe ngala fimde ɓe ngala pellihal hay goto e mabɓe jaɓata rewde e keddi ɗon so wona ɗum kay enen so tawi en gari ken temedere ken temedde ɗiɗi neɗɗo eɗen jiilo oto o darni ɗum ɗon ko enen joom oto o sodani carburant de e poche makko hayso o soodi oto o e poche makko oto o ko enen joɓata oto o coggu oto ko enen remboursetamo ɗum
gasoil mo wawi wadde hen fof ko enen remboursatamo gasoil o ko enen tottatamo dépasse galle makko luwas makko ko enen joɓantamo fofof makko ko enen joɓantamo safara makko koltu makko e fofof ko enen joganimo enen clientneɓe ɓe pourquoi tan eɗen gona jasɓe e dow sofereɓe holɗo fawi a jaama toga temps o ko simina ko fotimo ɗon enen jogui gueɗe mabɓe fof kamɓe kumtoto haajuji men mbaɗen ko poɗɗen wadde ko mbaɗa ko poti wadde ko konngol ma cekkitol fade bandiraɓe jaafoɗa e konngol am cakkitigol tan ko wiide bandiraɓe eɓe jarlo eɓe jaafo eɓe ɗacca hakke ha joni ko wiide wonde ko woni Madina Gounass ko tan yo Allah ñippan en hen guiyam ɓuɓɗam oɗo saaha hande kam ɗum deecci e wiide wonɓen ɓe jokkodirɗen tan kono sukaɓe hewɓe naggama hen kino tolno e temedere capanɗe jeegom ha temedere capanɗe jeetato e nana nagga kono noon nanguira tan ko ha gueɗe ɗe ndeeƴa wona ene nanguire pour ene lepte walla goɗɗum ko ha hunde nde kalma tan ko heddi ko noon ko mawɗo Amadou Ali Kane eɗen calminamo eɗen juuromo eɗen mbaɗamo julmo wuuri kono noon e kawmen ceerno Harouna Thiongan e kañumne kadi eɗen mbiya ɗumne kadi julmo wuuri e hono musidɗo meɗen kanko woni Moussa Hammady Sarr kañumne kadi eɗen mbaɗamo julmo wuuri Saybatou Aw eɗen mbaɗa ɗum julmo wuuri kañumne kadi Abdoul Aziz Aw e dendagal ɓesgu walalde rewo e worgo walalde wocci Demet Siwre Camɓe Dungel Kaskas Seno Bousoɓe Hayre Mbar kamɓe foof eɗen mbaɗaɓe julmo wuuri togata a jaama Moussa Hammady mataw nelal makko yettaki wino guynaɓe on nelal nelimi faade makko kono mataw aytinan to yetti nelal ngal en jetti arɗo Sasi Sow ko guiɗo men sehil men guiɗo tedduɗo arɗo Sasi baɗɗo fayida jiɗɗo leñol mum e diine mum e ɗemgal mum jamma ñalawma subaka kikiɗe ko jaadiɗo aadiyanke nonɗuɗo moƴƴo jiɗɗo diine mum e leñol mum ɗemgal mum en jarnimamamo saabu yiyande makko watta e leñol ngol ko ɗo e nder leydi ndi ha caggal leydi to kalagal ko Djiby Dieng Ali Fall montata Abou Gaye Abou Diop yewte moon heeride édition spécial ko ɗo ka ten ha lawol ngol so Allah lamɗo jaaɓi